Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe enɗam mbaayɓe, banndiraaɓe Lugge, min calminii moni kala innde mum e yettoode mum. Min ñaagiima on duwaaw, min ñaagiima on kadi yaafuya. To bannge koye amin, min njaafiima. Eɗen njetta Allah, eɗen njetta jiknaaɓe. Nde tawnoo kala ko dañaa ko sabaabu nde jiknaaɓe ɓe. Kadi e ndee ɗoo fedde ko waawi heen dañeede fof, no banndiraaɓe ɓe mbii ni, ko Ceerno Muniiru Ba, ko ɗo dariiɗo ɗo, ko kanko woni sabaabu o. Eɗen ñaaganoo mbo Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Allah kadi sellina kadi hokka battane moƴƴe. Caggal ɗum ko yettude denndaangal wuro Lugge fof. Haa teeŋti kadi ɓe nganndanɗaa hoore maaɗa jeyaaɓe e enɗam mbaayɓe ɓe, ko noon ne kadi e hoɗdiiɓe maɓɓe fof. Kala o yettoode waawde wonde, en calminii ɗum kadi, en njuuriima ɗum, en njettii ɗum, en manii ɗum kadi, en mantii ɗum. Nde tawnoo hannde weltaare nde jogii ko ɗo fuɗɗii, kono alaa ɗo haaɗi. Kala mo ngannduɗaa beltiiɗo hannde, ko minen ɓuri weltaade. Nde tawnoo kala e meɗen mbiiɗo Mbaaye ene heewi o askitinoro bokke Mbaaye ɓe. Wadde noon, so tawii weltaare woodii, minen ne kadi koye ɓurɓe weltaade ɓe min njeyaa. Ɗum noon, haala ka waasa juutde, ko salminde denndaangal banndiraaɓe ɓe fof tan, e wiyde kadi yo ɓe tiinno, hono ɗum ɗo waɗde ɗum weeɓaani. Yo en ɓeydo jaggondirde, ɓeydoɗen tiinnaade, nde tawnoo ko ɗum ɗo ko tiinnaare tan waɗi ɗum, wonaa taw baawal meɗen. Eɗen njogii noon kuccam ɗam kuccam ɗen ko faati e waɗde ngannduɗaa social o, balle ɗe ngannduɗaa ɗum ɗon ko kees o jogori ɗum tammboyaade. Hay so kees o yettaaki ɗeen ɗoon doole, kono kam eɗen nganndi ko ɗum ɗoon woni hannde kuccam meɗen. E renndinde enɗam men fof, kala ɗo waawi wonde e denndaangal gure ɗe, gure Senegaal e Muritani e Mali fof, haa e Gine fof, mbaayɓe nan toon. Ɗum noon ko yettere Allah no feewi, no feewi. E ɗum noon en calminii denndaangal mawɓe jooɗiiɓe ɗo ɓe. En ñaagiima ɓe kadi yaafuya fodde ko ƴettuɗen konngol e dow maɓɓe ko. Nde tawnoo sinno ko sago men en ƴettataano konngol ngol. Kono noon ko yamiroore tan, yamiroore noon ko alaa e sago ko golle. Ko ɗum tan saabi ƴettuɗen konngol, kono wonaa kam eɗen mbaawi ɗum, walla eɗen njoganii ɗum doole, walla eɗen njoganii ɗum ganndal. Ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.